ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jerayda wocci walalde hayre mbara juude jaabi juude jeeri juude hakkunde maaje e samba kunda kundama kon waktu yoni ha to jongi kame ɓulli kaaƴe ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal hoorejo jagorɗe leydi ndi biteɗo Mouhamed Boun Abdallahi Dionne ñalawma hanki darima yeeso jagorɗe leydi ndi o holliri laamu leydi Sénégal artiri yo gay ɗanniyankoɓe wonnoɓe to leydi Libi e nder sunde toon to leydi Mauritanie hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi e taw kadi ko koniyankoɓe waranoɓe e jeegoma lewru bawte e nder nden hitande ma en ketto hen goto e tawanoɓe biteɗo Sowa Amadou Sadio toon to leydi Mali laamu leydi Mali holliri oɗo kikiɗe hande ken wona temedere capanɗe jeeɗiɗo e ɓiɗɗo malinajo wurɓe toon to leydi Libi ma jetto toon to bowallaɗi diwoje ngal Modibo Keita toon to Guinée Conakry gardinoɗo campagne wonande kay ko sufate sumgoji e taw kadi ko Alpha Condé biteɗo Makkile Touré holliri Alpha Condé ko gueɗe ɗiɗi woɗɗi ɗum ko téléphone muɗum e hoore mum wonani hay goto goɗɗo e nder leydi Guinée kaɓruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba wotto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaɓruji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone ñaslare jeegoma bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale hoorejo jagorɗe leydi Sénégal biteɗo Mouhamed Boun Abdallahi Dionne ñalawma hanke o darima to yeeso sarɗiyankoɓe leydi Sénégal yeeso sarɗiyankoɓe leydi Sénégal toon to subsarɗi yejindu leydi Sénégal ngam waddemo kay ko wiyete ɓeto golle makko noon holliri wona hitande hikka tan wona hitande yewtude koko fati e golle jogorɗe gollede e nder leydi Sénégal kala o holliri noon wonande kay laamu leydi Sénégal itti toon to leydi Libi e ken wona ujunnaje taw kadi ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe artirɗum e nder leydi Sénégal taw kadi hay goto tinani ɗum o holliri noon laamu leydi Sénégal saabi tigui waɗi ngal baɗal ɗum noon ko yidde kay e jogade fandare moƴƴere e jogade sutura taw kadi ko suurde ɓen iwɓe toon to leydi Libi kanko Mouhamed Boun Abdallahi Dionne o haali gaynaka o haali awo o haali ndema o haali jangde o haali potal kam e nunɗal nde tawno ko ɓesguji leydi ndi kala ndendi leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoren ardiɓe ko fate jangde kamɓe ɗon ɓe kolliri oɗo hen ñalawma hande ɓe bindi ɓatake mabɓe gam joƴƴinoyde toon to gam joƴƴinoyde gam kadi hollude ñalawma janggo koɓe jippotoɓe booli ñalawma janggo alhamisa jeeɗiɗi lewru bawte ko nden tigui ɓe jippoto e booli gam hollirde mette mabɓe ko fati e jangguingol leydi Sénégal tuma kay nde laamu leydi Sénégal waɗani respect kuule ɗeɓe ciifodirno e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayya ɓe kolliri noon yoga e joɓɗele mabɓe yoga kay gueɗe ɗeɓe ponno tottede ko fate banggue koɓe kalduno e laamu ngu yoga hen ala kay koɓe keeɓi tene kadi yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ken won ujunnaje ɗiɗo e taw kadi ko jangguino beele ne ɓeyde yoga e cuuɗi jangguinirɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale dadiɓe leydi Sénégal kamɓe noon ɓe keeɓi taw kadi ko gollorgal kesal ko fate tigui ko fate loskude poɗɗe ɗaynoje e ɗum noon wonaniɓe beelema mawɗo no fewi jagorgal kalfinalgal nden kay kisal leydi Sénégal biteɗo Ali Nguy Ndiaye tawtorama ɗum hanki ene wonde ambassade mo leydi Amérique ɗum noon waɗi ko toon to cité mo police e nder Dakar e kamɓe noon kene qima e koppareje baɗaɗe hen ɗe kala kene wona temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e 5 millions taw koye koppareje franc CFA ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale jagganoɗo toon to Rosso e taw kadi ko guitanoɗo toon to leydi Mauritanie waɗa refule ha ganduɗa mettini ɗon ɗo Rosso mo Sénégal yaltini laaɓi mum dañi fiide dadiɗo goto debbo laaɓe ɗiɗi ha ganduɗa o nawa to cuuɗi cafreɗe e toon to nder gueja Dande Maayo
kanko on noon biteɗo Egbedi gila wa jagga hawɗa saaha mo gonɗen hay loskoɓe donki dañde e makko konngol gotol e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen wona wama to dadiɓe wonɓe toon to Colobane beele kay e nder wawnere alay sagel mi o haala holɓe o wondi e holko saabi o waɗi ngal baɗala ha joni toon to leydi Sénégal keɗoɗen ma en kal toon to Madina Gounass e oɗo hen bis giwɗo toon hanki ñalawma walla ni mbiyen subaka hanki nde ɓe dogi noon ɓe gaari haaɓe jetti kiiɗira ko ɗon tigui yimɓeɓe kala jippi e gam wottitade ko nden noon ɓiɗɗo jimalinajo goto jiyaɗo toon to leydi Mali ari tigui yidde jolde on bisa gam faade toon to Fouta nden ɓe jeehi haaɓe jetti toon to Semme e nder Damga ko ɗon tigui dadiɓe wonɓe toon ɓe paddi on werla e caggal noon ɓe puuyi on werla ɓe tawi toon sac goto caggal noon ɓe kolliri hol jeeyiɗo oɗo hen saka e joom bone hewani andede ko nden tigui moni kala wi wona kañum jeeyi ko nden noon ɓe pelliti jaggude dogno werla o ɓe nanga werla ɓe nawɗum to wiyete fourrière ko nden noon emprunté ɓe kolliri kay wonande oɗo hen sac jeeyi ɗum tigui ko oɗo hen giwɗo e toon to leydi Mali nden ɓe gudditi sagoɓe tawi toon tigui huuɗo ɗayno koko ɓe kolliri holto fano o holliri o fano ko wuuro witengo Hoore Fonde oɗo saaha mo gonɗen eɗe mbaɗi erago faade dendagal bandiraɓe taw kadi ko Fuutankoɓe kala nde mbawata rentade e yoga e gueɗe ɗe mbawata rentade yoga e gueɗe natoje e mumena e taw kadi yaltini oɗo hen kabaru ko musidɗo men biteɗo Thiam Alassane Thiam taw kay ko gonɗo toon to Madina Gounass e sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie en jejjita ko wanno e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati jeeɗiɗi tuma kay nde koniyankoɓe fulɓe e ɓaleɓe taw kadi ko jeeyaɓe lappol balol dande ma nde nanga wonno ko jeeɗiɗi walla mbiyen wonno ko jeegoma e lewru bawte hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati jeeɗiɗi e kamɓe noon tuma kay nde ɓe kolliri wonande kay oɗo saaha mo on saaha gonanoɗo laamu leydi Mauritanie heptinani kay guuri goɗɗi ɗi heptinta ngo nguru boɗewo ha tenti kay e kamɓe wonɓe koniyankagal so tawi ɓe mbaɗi ko wayno konkiraji kamɓe hay so tawi ɓe gañima ɓe kewani tottede fodde mabɓe hollirama noon e nder ngan sanga kala kay mo wawa arabe hewani ardinede e hollirama noon e nder ngan sanga kay ɓaleɓe hewɓe kay gaari yesso kono inde mumen momta ha laaɓi ɓen waɗeɓe mbaɗa ɗon ɓe kolliri noon so tawi leydi ndi yarini hen fayata e hunde moƴƴere ko nden noon kamɓe koniyankoɓe yogay koniyankoɓe wonnoɓe lappol palol dande maayo ko nden tigui ɓe ndenti e kamɓe noon nde ɓe ndenti ɓe jogui miijo gam ittude ɗeɗo hen caɗele gonɗe e nder leydi Mauritanie saabu so ittaka ɓesguji jogorɗi aroyde ɗi mandan caɗele mawɗe no fewi e yoga hen nanga ndumba yoga hen mbara yoga hen dañi yaltude leydi ndi ma en ketto goto e tawanoɓe taw kadi ko ndeɗon walde biteɗo Sow Amadou Sadio ma en ketto holko jogori simtanen taw ko seedam fagal e nder ɗiɗon ñalɗi. Assalamu aleykum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe andu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma mi salminima dendi Abdoulaye Sarr oɗo ñalawmani siftinami ko heewi enen siftinami ɓeɗo sagataɓe taɗa darninoɓe potal leydi Mauritanie e potal leydi ɗiɗi e yo pot yo daro e leydi ndi daro e gonga Sara Amadou Sy Saydou Ba Seydi jeeya ko Wocci Sy Saydou jeeya ko Haare Mbara Sara Amadou jeeya ko Juuɗe e ñande 6 décembre 87 hedde wendoka ko nden ɓe mbara e dow toñangue ñawore nde yani ko 3 décembre ñande ñawore nde yani nde ɓe kamɓe tato ɓe ñaawa ñawore wargo e yimɓeɓe fof dogi paye mabɓe ene ñaagoyo ɓe jaato ɓe jaafono Mawuya ɓe mbi kamɓe ɓe toñani ko Mawuya foti arde yafnade par ce que Fuutankoɓe mbi woni bone ko mbarimo wonko waɗi kono mbarimo wonko miiji donc gueɗe ɗe koko miijono tan suwano waɗede taw ɓe mbara hen e dow fenade ɗum noon Mouhamadoul Ghali wi soko hindu yiɗi moƴƴinde kuccam sagataɓe muɗum notoyto hoddiro kamɓe noon ɓe notimo hoddiro e dow teddungal ewa fulɓe mbi kadi yo Allah huranam maygel kersiniguel maygel dow lees e tawi mbeɗa maayo yo taw kure guufama baali tanjilama kamɓe nde ko kure guufa ɓe mbarda hen donc mbeɗa nelda duwawo dendagal ɓesgu mabɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe mbeɗa ñaagui journaliste uji aduna monde ɗi
yo ndaro kaala maɓɓe par ce que ɓe darnino ko leydi Mauritanie e potal leydi Mauritanie e artirde gonga Mauritanie e fenade heedi heeda gonɗo Mauritanie o goto fof heɓa haqqe mum yiito hoore mum leydi ndi refta laawol ko ɗum ɗon wonno darne maɓɓe ko on ɓe darino haɓe maayi donc ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe heddiɓe ɓe ina poti darade nden darde cembinaɓe kadi ko teskimi koɓe mbatti ndi haalde batu batte ndiɗo e kudita o Sisaydu o wi mbaɗe feere mbatton haqqillaji ɗum ɗo ko jiiɗon ɗo ko ñande wasi marsude maɓe jaa ha Fuuta ɓe mbara ɓiɓɓe sukaɓe men hay gertoɗe men maɓe mbara ɓe taccina ko wino ko ɗum laatima mbatti ndimi yiide ko Ba Seydi min kawri ñande 5 jamma kikiɗe ne wiyataɓe mbare o wi kam Amadou minen noon janggo commune warateɓe mbimomi ala o wimata yiyani potoji dewɗi ɗoɗi ɗum noon kalif moon Allah cagga daron de leñol ngol e daron ɗo leydi ndi e toppiɗɗon hare nde e o yeeso ngo waylaki haydara waylaki e yeeso nge o nandani keɓorɗo warede janggo ɗum noon ko jamragal waɗata noon mbeɗe teddimi ɓiɓɓe Fuutankoɓe yo belto hen on jarama ko noon tigi wonno gansanga ko Ba Seydou ene wonde Sar Amadou e kame yadiɓe mumen kala en neldi duwaw dendagal wocci naɓe kala e kono ne kadi hayre mbara ha toon to juude jaaɓi e kame juude waalo e juude hakkude maaje naɓe kala e nde tawno ko ɓeɗo hen worɓe jinno ittande caɗele lappol palol dande maayo e kono noon Allah hoddirani kono ha o saaha mo gonɗen ɓe ɗacci wasiyaji e taw kadi ko labɗi labtuɗi ɗum noon wanno ko ñande jeegoma e lewru ñande jeegom lewru bawte hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi e taw kadi ɗum wanno koye nokku biteɗo Djirayde oɗo saaha mo gonɗen noon e yoga hen ɓe dañano warede o saaha ne guuri so gueno haaji ma en mbaɗa hen jewte jaƴƴe beele moni kala wawa yiitade hen hoore muɗum ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jagorgal kalfinagal nden kay kisal leydi Mauritanie e yaltini ɓattake oɗo hen ñalawma hande ɓattake onon woni hen oɗo saaha mo gonɗen beele jaam e kisal arta e nder leydi Mauritanie beele moni kala yiito hoore mum e wonande kay ɓen waraɓe e nder leydi Mauritanie hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho ha yettanima hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi walla kay koniyankoɓe waraɓe walla ni taw ko koniyankoɓe riwaɓe kamɓe noon kamɓe kala moni kala ma dañ ko heeɓi ko wiyete jeenari mum walla ni ko wiyete ɓosorgol mum beele kay jaam e kisal ne garta hay so tawi woni ko ɓen yaltuɓe aduna ene gasa kay ma ɓiɓɓe mumen dañ ko keeɓi e laamu ngu noon dañi yaltinde kene wona million ngaji tati taw koye koppareje dollar e beele kay jaam e kisal ene wawa artude e nder gendi leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ɗo hen suka debbo beddiɗo hoore mum hanki e cuuɗi joyi tegodirɗi taw kadi koye nokku goto biteɗo université libanaise international e gonɗo toon to Nouakchott ko toon tigui o weddi hoore makko kanko noon nde o yetti leydi o yadani e wonki jinnaɗo makko gorko holliri noon walano caɗele tene kadi andano so tawi ni wonko musim o saaha mo gonɗen ɓandu makko ne tawe to morga ha joni loskoji ne jokki beele ande holko saabi o waɗi ngal ɗo hen baɗala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen rewɓe jeeyaɓe walla ni mbiyana rewɓe hoɗɓe e leegal walla tan mbiyana jaafuɗon toon to leydi Mauritanie ha joni keddoroɗen e dañi kay rewɓe hewɓe winduɓe ɓatakuji e taw kadi ko jeeyaɓe e leegal bitengal tujini ɓe bindi ɓataki noon faade hoorejo leydi Mauritanie e wonde kay oɗo saaha mo gonɗen gollorgal bitengal Nour e taw kadi ko downotogal kurjuraji ne duppa ɗum ene tampini ɓe ne feewi ha ganduɗa yogay ɓesguji mabɓe koko ñawi yoga hen kadi koko mabɓa Allah luuɓeki e kala saaha wonande so tawi ɓe duppa e nder ɗiɗo hen fannuji e sen giwi toon to leydi Mauritanie paren ko toon to leydi Mali ɓoyata ma laamu leydi Mali walla ni mbiyen ɓoyata ma sukaɓe leydi Mali naɓe wonde toon to leydi Libi ɗo hen e kikiɗe he maɓe jetto toon to Bawal aɗa diwoje ngal Modibo Keita kene wona noon temedere capanɗe jeeɗiɗo suka malinajo oɗo saaha mo gonɗen e tawi nder lana ndiwaw gam yaɓande toon to leydi Mali e lewru mayde ɗo hen ndu noon ɓe gartirino kene wona temedere e nogas e tato e ɓiɗɗo malinajo taw yaltin ɗum ko jagarkal kalfinagal hakkude leyɗele
be kolliri non mabe ndewino gelde kala ha bibbe malinabe ngiwoto no halaba hawiye cer ha tentika e odo saha mo gonden sukabe malinabe dumbabe tona ha joni ton to leydi Mali kedren main kale ardibe gure taw kadi ko nyaawobe ha tentika de ardibe gure wonbe nder leydi ndi ha tente hakkunde leydi Mali e kambe non odo saha be kolliri kulhuli mabbe no fewi kay ha tente kala saha abe keba batakuji iwde jihadi yankobe jomen pelle cebitide e kala saha ne capponobe wargo kambe non odo saha mo gonden yidde mabbe kay ko yo laamu leydi Mali jogo nden kay kisal mabbe ha timma ko wona dum ko non bitedo sungalo kone taw kadi ko gardinodo suudu nyaawore e wondu ton to nyono ko kanko tigi seda nyalawma hanki o e nder video ngaji taw kadi sakti din video ngaji ko jiabe pelle cebitide en seda hen non koni yanke goto bitedo Amadou Diawara e taw kadi ko dahanode ken wona lebbi jondi seda kanko non gardiɗo suudu ñawore ndu ñono o holliri wonande kay caggal nde o jangi qur'ana seeɗa o holliri oɗo saaha mo gonde noon laamu leydi Mali yo ɗaccita ɓen jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe taw kadi ko uddaɓe nder leydi Mali ko wona ɗum ko kadi laamu leydi Mali e rutto e ñawirde sariya mo gueno jippini o ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to kerol leydi Mali kame Guinée Conakry e caggal noon nde laamu leydi Mali itti jagorgal mum kalfinagal ko fate banggue leydi e kono ne kadi laamu leydi Guinée itti jagorgal mum kalfinagal ko fate banggue leydi e kambe kala non be potiti ton to kerol hakkunde Guinée Conakry kame Guinée Conakry leydi Mali e ngam yidde addude jam e ndenka e kisal wonande kay ɗiɗo hen nokkuji ha tente e nokku biteɗo kankana taw kadi waɗɗani nokku biteɗo Blanda Dougou e ton non ko ton tigui caɗele ɗe mbanno kame nokku biteɗo Kangaba e taw kadi waɗɗani nokkuji kewɗi no fewi walla waɗɗani nokku biteɗo Kilikoro walla mbiyen Kolikoro e taw kadi oɗo diwan kala ene waɗɗani leydi Gambie waɗɗani leydi Guinée no fewi e kamɓe noon ɓe koliri waraɓe toon ɓe ne kewi tene kadi gañiɓe toon ɓe ne kewi kono gañiɓe oɗo saaha goni koye safrede mayɓe ɓe noon gubbama oɗo saaha mo gonɗen e loskoji noon gudditama toon holko saabi ndeɗo hen haare e caggal noon yogay beeli jiite toon taw beeliɗi kadi goni hen ko kañƴe e dañi kay wañoɓe jeeyaɓe toon to leydi Guinée wiide ɗumen ko kañumen jeeyi e ɗiɗon beeli wona ɗum kay leydi malinaɓe mbi ko kañumen tigui jeeyi ɗin beeli ha waɗi pelɓodiral ha ganduɗa yogay dadiɓe taw kadi ko leydi Mali mbasen pittali mumen oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe goni koye ƴewde beele jaam e kisal ene arta hakkude leyɗele ɗiɗɗe kono hollirama ha o saaha mo gonɗen ɓerɗe hoɗɓe e nder nden falde ɓerɗe mabɓe cuwa tawo deje ha ɗoɗo gonɗen ha joni keddoɗen ko toon to Guinée Conakry taw kadi ko biteɗo Makila Touré ko debbo kanko tigui ardino landa walla ni mbiyen kanko ardino campagne nde oɗo hen biteɗo Alpha Condé yinno ƴamtude lawol mum ɗiɗoɓol taw kadi ko joɗade jappere leydi Guinée kanko noon wo sakti konngudi makko gam hollirde Alpha Condé o saaha mo gonɗen ko gueɗe ɗiɗi ɓuuri yidde e nder gurdam mum kala Alpha Condé yiɗi ko téléphone mum kala nodduɗum so haali tan wiyata ko on e ko wona ɗum ko Alpha Condé ko hoore mum tan heɗota ko hay neɗɗo goɗɗo goto e caggal noon ɓeɗo hen witeɓe syndicat en kamɓe jangguinoɓe leydi ndi kene wona joni jonte kewɗe no fewi jangguinani tene kadi jangde leydi ndi yatiri caggal kono kanko Alpha Condé ha ɗoɗo gonɗen o yiɗani joddade mabɓe beele kay leydi ndi ne wawa reftude e lawola ha joni toon to Guinée Conakry keddoɗen ma en kaleɗo hen gorko wiyete ko Alhaji Abdourahmani Diallo ko jeeyowo yeyata koye leegal bitegal Hamdallahi e kanko noon ko ñande hanki ñalawma hanki nde o juuliyanno jama ko ɗon tigui worɓe gari dahimo nayimo ha ɗoɗo gonɗen andaka holɗo woni e nder leydi Guinée e sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to leydi Nigéria Lagos ñalawma hanki o bawallaɗe diwoje ngal Lagos jaɓɓima kene wona temedere capanɗe joyo ɓiɗɗo Nigéria naɓe wurnoɓe e toon to leydi Libye ne waɗi hen rewɓe ne waɗi hen worɓe ne waɗi hen sukaɓe tokkosɓe hen goto noon nde yetti tan leeli tigui koye bawallaɗe diwoje ngal ɗo ladde garata ɗo ko ɗon tigui o leeli gam omo inna Allah omo haala inde gueno omo wiye kay foti hani nde o arti e nder leydi makko caggal noon nde o waɗi lebbi jeenayyi nder kaso toon to leydi Libye e ñalawma kala omo fiye omo rufe ndiyam gulɗam en sahaji ko ndiyam ɓuɓɗam en sahaji ɓe ñamata ɓe jarata ambassade leydi Nigéria gonɗo toon to Tripoli holliri oɗo saaha mo gonɗen kewon ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato e ɓiɗɗo Nigérianajo ko woni toon to leydi Libye e kala yontere noon maɓe gartir hen kene fota wonde yimɓe yonɓe no fewi e taw kadi kene fota wonde temedde ɗiɗi e capanɗe joyo neɗɗo
sen giwi toon to leydi Nigéria paɗen ko toon to leydi Maroc to leydi Maroc roi Mohammed VI taw kadi ko gardiɗo fedde witende Al Qudsi taw kadi ko fedde arabeɓe kanko noon o holliri mettere makko no fewi faade gardiɗo leydi Amérique biteɗo Donald Trump o hocci téléphone makko o noddi on gardiɗo leydi Amérique tuma noon soɗon teski laamiɗo leydi Amérique oɗo hen kikkiɗe hannde yiɗi tigui huccidde yoga kay e jayndiyankoɓe gam hollirde wonde kay beele ene eggina ambassade mum gonɗo toon to Tel Aviv to Israël nawɗum e nokku biteɗo Jérusalem yogay julɓe noon oɗo ñalawma hannde kolliri mette mumen no fewi ha joni toon to leydi Maroc keddoɗen ma en kaale oɗo hen taw kadi ko gardinoɗo catal bitegal assurance ko fate cellal ɓalli ene dirtinno koppareje mawɗe no fewi kanko noon ñalawma hannde o wo ñawama omo lelo duuɓi omo lelo lebbi sappo e nder kaso taw noon ko koppareje jonɗe no fewi wo dirtini oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba jolam jaberi manaw en hatton to Arabie Saoudite kame leydi Russie e Venezuela hatton to leydi France kame Indonésie ene wondi e Grande Britannique kame États-Unis d'Amérique. Seydi Sar ko noon tigi kabaruji men jolam jaberi puddosɗen koto Arabie Saoudite mbiyen noon guiɗa lewru jolal woni lewru mayno ndu hono prince héritier Mohammed Ben Salma taw kadi kanko woni prince héritier mo roi d'Arabie Saoudite mbiyen guiɗa lewru mayno ndu o fuɗɗima tigui nanggude yimɓe hewɓe taw kadi ko hakkude ɓeɗo wiyeteɓe prince en wiyeteɓe homme d'affaires taw kadi ko liggotoɓe nder royaume yimɓe hewɓe nanggaɓe taw noon tumano tigui koko wiyete mbuñaari e dirtinde halis taw ko halis laamu o nanguino noon fodde temedde ɗiɗi neɗɗo fodde temedde ɗiɗi compte bancaire kadi o waɗino ko wiyete bloqué yoga e mabɓe noon e oɗo saaha puɗɗima tigui yoɓde haalisaji ɗi nde wo noon ɓen nanggaɓe foof moni foof wiya ko yo yoɓ ko tuuma ko so yoɓi woppe e o saaha joni noon wona fuɗɗiɓe yoɓde yoga e mabɓe puɗɗima yoɓde kono ha e o saaha mo kaleten 150 neɗɗo nana heddi tigui nder dumbirɗi mbiyan noon e nder ɓen kadi fodde hen sappo e ɗiɗi neɗɗo taw kadi ko hakkude ɓeɗo wiyeteɓe prince uji e ɓeɗo taw ko yimɓe ɓattiɓe roi ene tawa e mabɓe ko sakkiriɓe yoɓde on halis noon ko oɗo tigui taw ko biteɗo prince taw ko prince biyeteɗo Miteb Ben Abdallah taw kadi kañum gonno mawɗo kuninkoɓe ɓe hinde garde national mbiyanno on ne ko tumanoɗo mbuñaari kewdi kadi puño dirtinde halis laamu on noon ko on sakkiti yoɓde halis o signino chèque kay taw ko 1 milliard halis dollar ko yoɓi e o saaha joni o yoɓi on halis o woppitama kono ha joni noon haalisaji kewɗi ne keddiɗi cuwa yoɓede saabu kay haalisaji dirtineɗi walla poɗɗi artude e nder boñe leydi ndi ene qima tigui ha 100 milliard taw ko halis dollar koto leydi Russie paɗen mbiyen leydi Russie noon ene tuuma tigui walla mbiyen leydi Russie ene fonno tigui tawtorede ko wiyete pijirloji wi nder biyeteɗi jeux olympique taw ko baluji 2018 hitande aroɗe ɗo de e nder Corée du Sud mbiyen leydi Russie noon e oɗo saaha commission koko yoyiɓe caggal noon e tuumede leydi Russie tuumede kay ko wiyete dopage noon woni ƴettude poɗɗe taw kadi ko poɗɗe dokkoje neɗɗo doole ha wayno drogue guiɗo ni mbiyen noon ɗum noon saabi tigui leydi Russie e oɗo saaha koko yoga e biriji mabɓe kay e kala fannu mbaɗama tigui ko wiyete test tawama tigui dopage nde woni e nder ƴiƴam mumen yoga walla mabɓe noon seeɗa e mabɓe noon tawama tigui ngala dopage ɓen noon en kollirama ene mbawi kañumen ene mbawi tawtorede ɗin pijirloji becceɗi jeux olympique kono hay ɓen kayni so mbawi tawtorede ko jogoto tigui ko araray taw ko araray jeux olympique o jogota ko araray leydi Russie nde won noon kay leydi Russie koko waɗa ko wiyete suspendi koko yowa koto Venezuela paɗen kalen noon oɗo ambassadeur taw kadi ko ambassadeur joɗininoɗo Venezuela taw kadi o joɗinima koto fedde wiyetede Nations Unies kanko noon o wiyete tigui Rafael Ramirez noon démissionni ha laaɓi e yamirore kay hoorejo leydi Venezuela hono oɗo biteɗo Nicolas Maduro mbiyen noon o ɓayyini démission makko noon o ɓayyini ɓataki on noon koye hello makko taw ko hello makko wiyetemo Twitter koto leydi France paɗen kalen e Emmanuel Macron hoorejo leydi France o waɗi tigui jillu makko walla mo waɗ jillu makko e ñalawma he taw ko waktuji seeɗa e nder leydi Algérie o yani o wayri noon leydi Algérie ko saaha kay mo ƴamanno mo wonno e mon so saaha
koye ruma jadi mo jamanno lefol laamu e ngar sanga o yanote tigi koye mbadi mbiri jamo o lefol laamu e oɗo saaha joni noon o yahata toon tigi koye mbadi hoorejo leydi France ma o joddo noon e nanɗo makko sehil makko biyeteɗo Abdel Aziz Bouteflika maɓe ciifodir noon ciifande kewɗe no fewi hakkude leydi Algérie e leydi France ko fati ka e faggude eko fati e ndenka ha to fati e banggue ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe koto leydi e Nigérie e koto leydi Indonésie paaɗen mbiyen noon jayaji bannoɗe e ɗeɗo balle to Indonésie tigui taw koko wiyete cyclone tropical mbiyen ɗin jayaji noon ɓe kolliri tigui e oɗo saaha ɗi joɓimi pitel capanɗe nayyi e goho neɗɗo koto Grande Bretagne paaɗen mbiyen yimɓe ɗiɗo noon naggama saw sagata ɓorɓe naggama tigui to Grande Bretagne taw noon ɓe tumano tigui ko wonnode heblade noon noɓe mbaradiri tigui oɗo biyete Theresa May noon kañum woni hoorejo jagorɗo leydi ndi koto USA paaɗen mbiyen dowlaji ɗin Amérique to mbiyen suko debbo goto noon taw ko gollatanoɗo e télé réalité taw noon kadi e saaha o liggotono toon ko 2004 ha yetti 2014 e ngan sanga kadi o joɗanno toon ko oɗo biteɗo Donald Trump gonɗo hande hoorejo leydi dowlaji dam Amérique tawa e ngan tawa on saaha noon Donald Trump wonano tigui hoorejo leydi ndi mbiyen kanko suko debbo on omo wiye Summer Zervos ko kanko tigui porti plainte oɗo biteɗo Donald Trump o wi Donald Trump kay meeɗino tigui wadde sahaji kewɗi ene moyta ɓandu makko ene waɗamo ene caressé ha kadi wi alay saguel ma ɓuccomo mbiyen noon o porti Donald Trump yesso ñaworo noon mbiyen haala ka noon ko hanki tigui yettiri yesso juge ko juge goto taw ko debbo kañum jogui dossier o kanko noon foti hay ɓayyinde so tawi kay Donald Trump ene foti ñawede walla fotani ñawede mbiyen noon debbo kañum jogui dossier o kanko noon foti hay ɓayyinde so tawi kay Donald Trump ene foti ñawede walla fotani ñawede mbiyen noon goto noon e hujjikintoɓe Donald Trump o addi tigui ñalawma hanki o addi dossier makko tigui o joƴƴini yesso bureau oɗon juge e nder dossier noon omo ñagui tigui juge o nde yamirta kay nde loskoji dartinte kay faade oɗo faade kaɗo haala fattu kay Donald Trump sababu kay huruma Donald Trump wonde hoorejo dowlaji denduɗi Amérique Ghali Abouba en certani konngol men mbaynigo hande ko tinnoɗen e fina tawa men ha tenti e dewle meɗen e yo worɓeɓe e rewɓeɓe gon sehilaɓe nder galleji ɗi ɓe ndenta ɓe neha sukaɓe ɓe ndena sukaɓe ko fate poɗɗe ɗaynoje saabu hande en jiyi heewiɗo sukarondi laaɓi gam dirande jinnare mum gorko walla jinnare mum debbo o waɗi noon ko so tawi a ɗacci ko joguinoɗa payata koye goɗɗum ka alano ha natta yitade hen hoore maɗa ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barken jolam jabiri ko Ghali Abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena